أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين assalamu aleykum bandiraɓe julɓe min kadi hannde oɗo ñalawma yettinde on namde garande en ɗo hannde oɗo ñalawma noon ko ñalawma alkamisa lewru men humtorade ene yaara balɗe nogas e jeeɗiɗi eyi enen goni ɗo e yeeso jinnaɗo men ceerno men ceerno Mamadou Tidiane Alpha ɗo e legal meɗen Killinkare galle ceerno Mouhamadou Samassa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إنغاري جوكو يوتر من يوتر إسلام جودة جنار من خليفة من تشيرو من أحمد تيجان ألفا ممثلي جاندي أنكو من إيسا يونس نونغو يلنغو شام تشيرو محمود جالو تووش ينتو دي بي تشيرو من خليفة من هونو بيان أحمد تيجان ألفا با تو جانغارا كو نوكو من فندو غالي تشيرو من تشيرو أحمد تيجان كان إن شال من دندانغال فندو نابي تشيرو بايلاين دندانغال سيرمبي إن شال من حمدو ba kañumne tawtarama yewtere nde e musidɗo men siraji jew kañumne tawtarama yewtere men inchallah ɗum noon alkamisa paaɗe ɓennuɗo en keɓani arde kono wona e ceerno woni koye amen tan min keɓani e tawtorede yewtere nde inchallah ko ɗum tardini en hawre kadi ceerno men ceerno Mamoudou ko jano jultoyɗo joni Allah addimo ɗum noon kadi en bismimo yewtere nde en calmini dendagal jinnaɓe e seere men sirifaɓe e dendagal dente men WhatsApp ɗum noon kadi en gari jokkoy yewtere men inchallah وعليكم السلام كونون تيجي الحاج عيسى جارama no fewi نعم mi salmirmama en tan goto ana ceerno Mamoudou e ono jooɗiɓe ɗo ɓe نعم mi salmitima on fof mbi on wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu نعم mi salmini dendagal bandiraɗo ma ne jogoto heɗade e yewtere nde نعم yo Allah waɗane moƴƴere نعم yo Allah ɓeydane sutura نعم yo Allah ɓeydane en yidde faade annabi sallllahu alayhi wa sallam نعم yo Allah ɓeydane en yidde faade annabi sallallahu alayhi wa sallam نعم jafoɗo noon dande ha joni mabɓe go ha taw ene usto tan ne usto نعم onon mbi gotam so neɗɗo ari e mayde maɓɓete نعم yo noon ɓe wonnaɓe نعم ko onen fof kam foti gas mango iwi ma gon nawi kam نعم ni tan foti نعم ha nangui dande نعم eyi yo Allah hokku kadi wattude o samu wuuri نعم yo Allah hokku wattude o samu wuuri نعم no mbiɗon ni kadi e galle Ceerno Samos ɗo gonɗen ɗo نعم yo Allah jurnu gurdam Ceerno Samos آمين yo نعم Allah jurnu gurdam giɗɗo makko نعم yo Allah barke e mo yiɗi e jiɗɗo mo آمين yo Allah barke e ɓesgu makko waɗa berkuji e ɓesgu jiɗɗo mo fof آمين yo Allah barke e ɓesgu makko waɗa barke e ɓesgu kala jiɗɗo mo آمين yo Allah barke e ɓesgu Ceerno Samos waɗa barke kala jiɗɗo Ceerno Samos آمين e jogorɗo yidde mo e jinnoɗo mo fof yo Allah waɗa ɓesgu muɗum barke آمين yo Allah ɓeydu e moƴƴere e duɗal he ɓeyda duɗal ɓeyda moƴƴere kadi almuɓe he آمين en calminimo en mbimo kadi julmo wuuri eɗen calmini dendagal bandiraɓe fof no potiri نعم eɗen jurno eɗen duwono bandiraɓe meɗen Agname woni so renaɓe نعم e cankagol Ceerno Oumar Diop نعم e bandiraɓe men Ari Funda نعم e cankagol musidɗo meɗen no fewi نعم Djiby Sall نعم to Ari Funda cankiɗo kadi to Angola نعم hande noon kono mbiɗon neti ko nogas e jeeɗiɗi نعم mbiɗon نعم ene jaara e ndi e lewru he نعم hawri kadi ne koye kibogal Dakar نعم paɗen koye Dakar نعم so Allah yettini نعم aljuma garo o نعم kamɓe ɓe kirnata نعم yaaɓe toon ɓe yo taw e jaam آمين yahoɓeɓe yo Allah hokku ɗum yaade e jaam نعم heddiɓe ene jaaɓe yo Allah hokkuɓe yaade e jaam ɓe tawa e jaam آمين ɓe jahani ɓe نعم kamɓe yo Allah hokkuɓe ɗo ɓe jeehi آمين taw koye moƴƴere نعم e koɓe jiiɗi foof نعم ɓe jahani kadi heddiɓe ɓe نعم wiyaɓe noon Dakar noon wona sunna wona farilla ene kaala hadis annabi sallallah alih w sallam نعم ɓe mbiya la tashuddu rihala illa ila salasil masajidin نعم yoɓe jaako waddani ɓe نعم hay goto no daɗi ɓe toon نعم neɗɗo fof ne kadi mbiɗo kala mo yahani Dakar wona julɗo نعم ko kañum woni mo wona julɗo نعم kala neɗɗo mbiɗo kala mo yahani Dakar wona julɗo نعم ko kañum woni mo wona julɗo نعم
ene ɗo yidaka yahata ko hori mum نعم yahanani Samba نعم yahanani Demba نعم woto ƴeew an yidde ma nde tan نعم mbiya an ko jiɗɗa ko kala mo waɗani wona ko gonɗa ko نعم yata yiyata artata haalata نعم e tiptom moɗon نعم mi hen waji goto waɗi kaalel muɗum e bolkel muɗum ene haala نعم ene wiya mo walare Allah e ɗiɗo e ɗi oɗo l'islam hande نعم yimɓe fof goppi sunna goto fof ne jogui drapeau muɗum نعم e laaɓi ɗurogaji laaɓi ɗi نعم goto fof drapeau mum ne kañum wone gonga نعم drapeau ko goto نعم ko drapeau l'islam نعم hi an hoppum ma o نعم sa uppi drapeau wona yimɓe fof goppa drapeau mum نعم an aɗana e julɓe jamma e ñalawma نعم aɗa yenna julɓe jamma e ñalawma نعم aɗa yenna wirdoɓe jamma e ñalawma نعم aɗa yenna Cheikh Tidiane jamma e ñalawma نعم aɗa yenna almuɓe jamma e ñalawma نعم an kay sowona ko haaldu hama nasiru mo yaggata نعم a fotani haalde ɗum ɗo an نعم yo neɗɗo on to kaala نعم son a yiiɗi andude ko jagate نعم wona fuudde waare muɗum tan نعم ene yenna yimɓe en biskita نعم so tawi yimɓeɓe goto hen fof en wiya ko ni نعم Allah kam haɗi toñanga نعم won an ko gonɗa ko نعم drapeau ma an a woppani نعم drapeau ma holko goɗɗo woppani drapeau muɗum نعم mbiya drapeau ɗi woni hen drapeau tan ko gonga نعم woni hen drapeau gonga goto نعم ko annabi sallallahu alaihi wasallam tan نعم paɗoye muɗum نعم. an ko toon paɗa ana yi annabi sallallahu alaihi wasallam نعم a yi jiiɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wona dotoɗa tan kadi winda e defte نعم no jogorɗa hen gonga ni ɓeyna kono tan jogori hen gonga نعم mi wi on ndemen deƴƴen jeeyde نعم ƴe drapeau yene kala ɗurgaji oɗon kam gaɗaji muɗum so tawi tan poɓɓanaka kelle fade e tijane en koɓe نعم on dañata jaam نعم hoto neɗɗo yahata ha tolno e kellifagal maggal tellito wiyede ene andine نعم ko kellifaɗo ha waɗane tengade jahannama نعم yoko mawɗo l'islam نعم kadi faɓana hen kadi ko docteur mbaɗa ko docteur jahannama نعم ɗum fof foppata fenade نعم ɗorogaji gacce نعم mata annabaɓe wona ɗorogaji jogui نعم annabaɓe Allah nelli ɓe نعم mata wona ɗorogaji jogui نعم mate annabi fof hen garɗo نعم mate so tawi an a settaki ɗum aɗa wawi settade ɓe ɓenniɗo tan sella نعم نعم ko namdal نعم نعم mate annabaɓe ɓennuɓe kamɓe fof noɓe potiri نعم mate goto e mabɓe so tawi aɗa wawi arde e zamanu muɗum نعم mbasa haalde heddiɓe نعم sallanma sa noddi e allahu akbar ha hande ɗo gonɗen ɗo نعم tawi ashhadu an la ilaha illallah نعم mate adama wona annabi نعم wi ashhadu anna adama rasulullah نعم نعم walla mbiya anna ibrahima rasulullah نعم walla anna moussa rasulullah نعم ala hay saɗa setto e jamonoɓe ko annabi garɗo ko hon cettoɗa نعم neɗɗo wote ha tonno e won nokkuji walla yimɓe tonno e won nokkuji e kellifagal walla e juuɗo نعم heddo tan ene ñingata ɗo gotel نعم aɗa fuuɗi warema ɗo ñingɗa fof ñingata ko lawol Cheikh Tidiane نعم ngol noon a mayata goppa ɗum an نعم. ñigowo mo ñingani o wiyan ɗum نعم mo ñingani o haajam ala e muɗum نعم drapeau ji ɗi ɗi belnata tan نعم ɗurugaji ɗi jahat tan نعم Allah ko capital نعم Allah ko capital نعم sa fini aɗa yara koyɗe نعم capital paɗa نعم so Berlin joguiɗa نعم capital paɗa نعم so taxi joguiɗa نعم ko weelo paɗa نعم oɗon fof ko capital tan daroy toon نعم oɗon fof ndendi capital o نعم heddo no jettiɗo yama jatigi نعم e jettiɗo joguiɗo fayi نعم noon tan laaɓi Allah ɗi fof goɗi نعم ɓaade ko kalten ko fof ala ko nafata نعم ko wullete ko fof ala ko nafata نعم koko e meɗen tan tampine نعم eɓo yoddanke ene jagguɗen kam نعم poftiren bandiraɓe meɗen نعم e ɗiɗo haalaji نعم ha jiitumi ha kadi koccumi hen gonguel نعم ene waɗi kofonel muɗum danabel نعم ene wayno jowo daka ni نعم e bollikel muɗum taw fasiki kuɗaɗo ene waɗi guemal ɗum fuɗɗi arde نعم wi astahfirullah نعم so wiyama neɗɗo wina toon نعم ma daña tampon نعم la ilaha illallah نعم ko ma neɗɗo daña tampon نعم ɓeyde waɗi ƴiya tan ɓoyi ngal ɗo tappalagal mbal ɗo naggam e naggam نعم mbiɗa ala e deftere Allah نعم mbiɗa e deftere Allah نعم mate angam a janggani نعم caggal o billahi min alcheitan irrajim نعم bismillahi irrahmani irrahim نعم ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladi نعم. khalaqakum نعم min nafsin wahidatin نعم ثم جعل منها زوجها نعم. خلق منها زوجها جعل منها زوجها نعم وبث منهما نعم رجالا نعم كثيرا نعم onon mbiɗon ko suratun nisa'i نعم on pen نعم
Allah ko basta min mari ti alan kadi ko hewbe kathiran نعم ndi woni sa ari ka نعم kathiran o yano نعم fattaqullaha la yatasaaluna bi wal arhama نعم inna allaha kana alaykum raqiban نعم wa atul yatama amwalahum نعم tado an fasige bido lawti janiya nelaɗo ummima to fati gaɗa haalo ban jaboto نعم mbiɗa wiide astahfirullah holko neɗɗo wiyete ma dañ yamirode نعم mbiɗa la ilaha illallah holko neɗɗo wiyete ma dañ yamirode نعم ko an jaboto نعم an fasiguel bangel bolkel danawel ngel نعم. ko an jaboto نعم somi andi ɗum ndema jara ko wuli نعم on ta refti hen نعم simmo katki نعم. ko bari usimmade نعم anda ko jahata ko an yimɓe fof deƴƴi han ma wuccitan deƴƴa نعم ko duttan lawol tiyani e battew ɗum نعم wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu khabira bi tayyib la taakulu amwalakum illa amwalihim innahu kana huban khabir نعم wa in khiftum alla tuksidu نعم fankihu نعم la tuksidu fil yatama نعم Allah wi ko hollum نعم fankihu نعم ma taba lakum نعم ndese kala ko kattan ɗon e ko jiɗɗon نعم bete an biɗo ni o نعم mbiɗa lawol cheikh nama tidiani نعم cheikh tidiani wi نعم ko nelaɗo hokki ɗum lawol ngol نعم mbiɗa ɗum ɗo ko makkude respecté نعم kalɗa koye tip top mbiɗa holno wonirta نعم mbiɗa andani ɗo cheikh tidiani mbi نعم mbiɗa nelaɗo sallah sallam holno ummoto to ene feraw kaaƴe نعم ene araga نعم ha ene hokka ga hene cheikh tidiani wirdu نعم koni mbiɗa نعم mbiɗa kadi ɗum holko ɗum ko haawi hen foof نعم hoto neɗɗo hoto neɗɗo arata e maɗa نعم aɗa jooɗi نعم aɗa wayni نعم. aɗa watni aɗa hokkuma wirdu نعم te ɗum ko gandal نعم daro gandal tawyat نعم mbiɗa ene feraw kaaji mbiɗa Allah sallam fera wol mbiɗoma noon نعم fankihuma ɗabalakum نعم Allah wi ko ndesa ko kattan ɗon نعم e ko jiɗɗon نعم an kam mi namdore Allah نعم. bama nde resata nde نعم hawre debbo yumma tan filmi ɗum نعم ويرسي Allah wi ko fankihuma ɗabalakum فيها yanamdo e bamma نعم نعم namdo e bamma beele fankihuma ɗabalakum ko Allah wi ko نعم mate bamma jaɓani ɓurana نعم. walla anda ɓurana نعم Allah waɗani sarde نعم waɗani ɗo taw waliyaɓe نعم waɗani ɗo tan ijaz waɗani ɗo naggam hono mbirɗani نعم holno mbiyo la ilaha illallah wiyata ma dañ yamirode نعم bamma dañani yamirode نعم o yawiramre Allah de Allah fankihuma ɗabalakum نعم mbimi beele bamma resande an kuɗaɗo ɓi kuɗaɗo نعم an mbiɗo cheikh tidiane haali ko manque de respecté fenat نعم kala ko mbiɗon min nattira koye jinnaɗe moɗon نعم cheikh tidiane ko jinnaɗo moɗon نعم o koye mon tan tambin toon نعم min de mi haɓata mi hasata mi wulata mi yeddata نعم mbimi nde bamma resata yumma nde beele fankihuma adabalakum نعم mate bamma jangga ɗum نعم o yaa jeeta tan o foti toon yumma o filmi ɗum نعم o addi walla humana نعم ko wata waliyaɓe نعم ko ngal humete jama نعم huma kan yibbo man نعم aɗa bonita mayɗa نعم mbiɓa ɗum ko manque de respect نعم cheikh diane ka hecci yumma hecci bamma نعم yumma sene wuuri e sene ma fof a suusa huccude man mbiya ɗum wona gonga نعم walla mbiya feni نعم an joom bolkil danawle ko an kaldami نعم numéro am 46 85 نعم 49 80 نعم so on numéro yonanima 47 نعم 10 47 13 نعم 86 نعم 04 نعم Ahmad Tidiane Alpha baɗo ka heɗa nani نعم mbimi de bamma resoyte nde ñumba ki نعم resoto yumma nde mbeɗa hawre muɗum tan felmi نعم woppi ayi Allah ko wi ko fankihuma ɗabalakum نعم hara ko beyyate maade bande نعم so ɗum birta so mbiɗa hay goto fotani نعم so Cheikh Tidiane haali goɗo haali gon kañum hen toon نعم so haali fenade kañum hen toon نعم forsani on نعم so ɗum jiɗɗa gon so jiɗɗa goppon نعم so astahfirullah waɗaka yamirore yawi noon walla نعم la ilaha illa so waɗaka yamirore نعم holko natanta l'islam نعم holko natanta l'islam نعم beele aɗa wawi nadde l'islam ga la ilaha illallah نعم beele aɗa wawi nadde l'islam o taw guura astahfirullah نعم taw wona e yamirore nde Allah wi nde نعم ko Allah yamiri yo annabaɓe mbi noon نعم wo mbi noon leƴƴiɗo yombat noon نعم ko Allah yamiri annabaɓe ko نعم an so tawi on mbi kadi al ulama نعم warasatul anbiya نعم seeɗen ɓe kalni on ɗum نعم fala budda wiyatnoɓe ɗon ɓe annabaɓe nelaɓe ɓe foof نعم kamɓe fof kala moɓe mbiya noon ko maɓe tuuba ɗum ɓe laɓino haalaɓa نعم qirru ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluh نعم istighfar o ko caggal l'islam o arata نعم
arawan har mun dum biya wonde nelaɗo sallam نعم kono sellirta ara hok Cheikh Tidiane نعم. ene fere to kaji نعم i ar jonɗo joɗaɗo bolkel ma koɗo ngel نعم yana ferima kaji min de mandara ga نعم min de mandar ma ɗo والله نعم beele annabi sallllahu alayhi wa sallam نعم beele nde jibril arta e makko haari hirande نعم ko kanko tawi ɗum walla ko jibril tawi mum ɓone jata jaatu jaat نعم نعم والله. نعم wona jibril tawi annabi sallam haari hira والله walla annabi sallam yaade نعم والله mbiya hono sellirta Cheikh Tidiane arta wona nelaɗo sallam sellirta umma makka نعم aɗa andi kay so wonano haaldu ham a naare nasor ka karmuɗo ɓi karmuɗo نعم a haaldinta e nelaɗo sallam yaadude koyɗe sagane ferew kaji نعم saga mbiya tawi ka Cheikh Tidiane wi noon نعم ko hawni ɗum نعم mati hoto doldu نعم Allah wahayaki ɗum نعم mbali ñaako نعم Allah wahayaki ɗum نعم Allah umiti won to نعم walla ko hoto doldu tawi toon Allah نعم gande kalɗon sono yiiɗi jaabede نعم Cheikh Tidiane potata hay goto jaggole wirdu mum نعم so haali gonga men toon so haali fenana ka men toon نعم ko wi ko on guittata bayra mum guittata babam bayra mum guitta نعم ni foti نعم ar joom bolgel tan welodo ko an kaldude نعم mi haaldane joom bolok ɓalejo نعم mi haaldane puɗɗo waare muɗum walla puɗɗo Na- kutol muɗum mi na- haaldane goto نعم walla mbiɗa ɗum ko manque de respecté نعم ko Cheikh Tidiane manque de respecté walla ko walla ko bamma manque de respecté نعم mata bamba janggar ɓuurani نعم mbimi annanto e bamma نعم Allah wi Qur'an karim fanki huma aɗa aɓale ko نعم beele bamma artane jeere ɓuuri yumma Na- yaade hen walla so ñagono mayde bonde so arano koata yimɓe ñagara yamrode نعم mbete banqueji batteɗi ɗi Mm. aɗa danteji batteɗi ɗi banqueji batteɗi ɗi mata tampon ala so tampon ala hen aɗa heeɓa نعم mbati ordonnance ji ɗi jahata toon نعم hôpital نعم ɗi jahata toon ɗi Ah. sa addi pharmacie ala signature mbata aɗa heeɓa نعم walla ordonnance uji ɗi ɓiiri bisimillahi o نعم walla ko jototeɓe ɓuuri ceerno o نعم ɓuuri seremɓe نعم gacce muddidde نعم an hay woppudi sawru ma gaynaka a woppani taw نعم an gaynako mbireji tambala o نعم ha kolaɗo hol din ni kolaɗo hol haala din man naɓe din taw نعم sakaɗo ɗum ko manque de respecté aɗani kay sowona ka kefere kuɗaɗo نعم a wiyatani alah sallam ummata ko makka ene fero kaaƴi Naam. tawoya ga aɗani kay ko haqqille jas mijoto ɗum ɗo نعم inna allah ala kulli shay'in qadirun a Naam. janggani Naam. wono bamma janggani a janggani نعم allah wonko renki نعم نعم allah wonko renki نعم ndene kuɗe ɗo ganndo ko kalton نعم ndene kuɗe mon ganndo kalton نعم ndene kuɗe mo ganndo kalton نعم Cheikh Tidiane ko jinnaɗo moɗon نعم sindu kadi oɗon kaqqilno نعم sindu wonano bone tan ene jeemo moɗon walla Naam. bone ene yana e moɗon نعم diwɗo e moɗon fof yata koye suufiyankoɓe نعم suufiyagal so ala e l'islam tan l'islam wodani نعم mi toon suufa نعم tawi wonde suufiyanke ko wiide astahfirullah نعم julde annabi sallam نعم e wiide la ilaha illallah نعم ko ɗum ɗo woni haram نعم ko ɗum ɗo woni suufi ko ɗum ɗo woni ko fewani نعم l'islam ala نعم gueɗe noon ɗe mbirton ɗe نعم wonde ɗeɗo mbaɗanoma caggal ne laaɗo walla waɗaka caggal ne laaɗo waɗaka gacce kan نعم ko ari caggal ne laaɗo ne heewi نعم on jeehi ha pebiri ɗon نعم majjere mon نعم e fuuyre mon e Naam. kefragal moɗon Naam. e ɗayre moɗon نعم mbiɗon allah wi al yawma akmaltu lakum dinakum نعم allah timmini diine نعم jejjiɗɗon نعم surata nasrullahi نعم jippi ko caggal al yawma نعم akmaltu lakum dinakum نعم walla Mm. muhammadou rasulullahi walladina ma shidda al kufari نعم ɗum de jippi koye affaire makka نعم gande ko kalɗon نعم e goɗɗe goɗɗe jaaha garaji ɗe kalton نعم mi wiyata o yontiɗo gopponde نعم jokke نعم min ga banggal am ga kala e kalɗo e lawol Cheikh Tidiane hunde mi jangol hande نعم babam jangol janggo نعم babam jangol janggo نعم kono mbaɗi yiɗi ngol نعم mbaɗi yiɗi mo Naam. kalɗo e maggol hunde fof mi haala e bamum ko boni نعم diwata tan haalde e bamum ko boni نعم walla haala e nan ko boni نعم kono nana ko boni نعم mi seftata mi haɓata نعم
jokkela modon an keforo kuda do an bido dara gor fo dara po yel fo gor fo ji dara po en ko l'islam ido durgaji wala ngol bammaji wala ngol bamma sonti an jom an pudu ware mawo atawran bamma dara po an ma yetu dara po bamma don day budu ngo padi mayde bande dara po bamma so ka fasi wala ka kuda do kay ido dara po yetar yew bamma so ala hen gor so bamma jugar jettu te tawda bamma ko juud bila gor fan dara pum dir durgaji ma tawda ko dara bamma ke baade ko ar jibini ala ko jibini jibinan dono an a yitti dara pum ma bangi wop yawa sa wopi dara pum ma on jangani on tara hay hunde ala gonno Qur'an Karim surtout sindo do ganno Qur'an Karim ko Allah haali hen ko do ndiw dum foko e hadisaji tan nyapordo non jangal war hay foti cebi ka so Allah kay teddu to do wi on wala subbul ladina yad'una min dunillahi fa yusubbullaha adaban bighairi ilmin koni o wi wondi annabi sallallahu alaihi wasallam woto jenne ben don be gan enen ko yimi ko yaferebe wala en jogi Allahji goddi be ndewani min Allah woto jenne Allahji mabbe di o wiyano woto jenne babire mabbe o wi ko to jenne Allahji mabbe be jenna Allah modon wala dum on nanan dum an fasi ko do an bi darapo won jenda an fasi ke bi Allah sallam umoto na fero ka yoro ka kay nela sallam holko mbere wana ko Allah andimo Jibril no arinde ko kanko tawi dum wala kanko tawi wana kanko tawi hay huude ala ko nelaado sallallahu alaihi wasallam farla yahani to Allah sona julde goddum fu ga tawi makaw ga asakal ko ga ko arkaw ga ga tawi o jangoy ay jippitede ko kan wayarto Allah halamo hayde o yi mo haala juuɗam ene fayi makko nde Jibril yetti ɗo foti ha ɗo ko ɗa dari kanko waytaki Allah nela sallam yiyani Allah hay lawol gotol no Allah wayi nortoma ga ene ndulle Jibril makko ni dari to ko noon Jibril darori to ene Allah ne haala en nantamo mbiya neɗɗo sene mayato gandu jom bolkil darmin an fasi kuda do mbiida neɗɗo sen darta gandal yara ko ton mata ayyani e janginobe école aji be en gummo taw yimbe wala wodani be jangina mat be jangina philosophie be jangina hisab be jangina gede ben fo xale ben tawte serem be gali wala serem be tawte mi adon Allah joni o wi wonde Cheikh Dia hono nela tor jew aran kay adana ka mbabba bi mbabba hol mi jorda wonde en sallam en ara en taw Cheikh Diari jedda dum ganno koy tawat sindu ka murtanaji ko wadan ma misal ya Alhaji Mahmoud Ba radiyallahu ta'ala anhu on gorko nder do e murtana dari en felliti jingande fuuta ngobe gonga e gonga en felliti noddude dawul Allah ko padi mudum habbi en yahay gure fulbe wana pulon le bay an hono an kudangil dabbalengel an sofa urno a bi kuɗaɗo so jandanda bimam ni baram 46 85 49 80 Alhaji Mahmoud Ba yi ko pale yaari koyde waɗi gay waɗi en andina yimɓe Allah an haldo man Nasir bin Haram do mbiya holen tawɗo Alhaji Mahmoud Galibou sere men do no inspecteur uji do moy zips be ngunu alma be ngum alma be ngum fara jani jango hay sinno ko do wuri he mata janginobe mata alimabe tawita janginobe galiji mon tawana almu jango goran wal defte be wana ben tawita be ton mbiya neddo gandinto ko tawto gandino adi ka alam ganda accumi hanno ma do hami yabbama walla hami anda bamma walla hami anda inde ma taw jom bolkil dane belo masala goddo mo jaate e mudum baadi modon Muhammad Abdul Sow yani mbeyngu wala guli kanko wadi e TikTok makko wala oustaz Muhammad Abdul Sow mo haala dawgal jeeje wo TikTok aji mum
baaji goɗɗo namdimo kanko jaabi o wi an namɗa mbiɗa mi seeri mi harmini heɗo an gaadi yo almumma kadi keɗo wona mbaɗa takkuma wona mbaɗa wima heɗo no moƴƴi ko kalɗa yoɓe ƴeewu tibtaw o namdema so neɗɗo wi seeri harmini beele haram on woori keɓirɗa muddiddama e wasdema andude e wasdema janngoɗo Qur'an Karim e wasdema jogade dalilu ɗum ko andude ko jaabiɗa mbiɗa ɗum wona haydara mbiɗa seeri harmini wona haydara ƴeew Allah humma hunma nunkuɗa dalilnoɗa Qur'an Karim mbiɗa haalata ɗum ɗo tan ko sanɗaji min koye sanɗaji e jeyami sanɗaji mbiɗa ɗi de mbiɗa ɓeyne karmina dewle kewɗe no maɗa ni ana meeɗan humane deggal keɓirɗa yew muddiddema ƴeew an ko jannguɗa ko ganduɗa ko foof donkuɗa fuutorade hadis walla Qur'an Karim mbiɗa ceerno Yunus wi toñɗa jambour onon ɓesgo ceerno Yunus jaafa ɗum mbiɗa ceerno Yunus wi haramo tawanɗo dewgal seeri harmini haramo tawanɗo dewgal aɗa andi ko sonani ka muddiɗɗo an ɓuuri Yunus muddidde ɗi an ko wiya seerama harminama hol mbiɗa haram tawan ɗon dewgal ko tawan ɗon dewgal holko watta ɗon haram tawan ɗon dewgal holko dewgal mbiɗa ɗum harmata heɗo hokkuma tafsil ma ittata goɗɗo hono ma kadi ittata e fuyre ma e ɗayre ma eɗen gara yeeso ko kalɗa e ko jogori dalilnoɗa taw ko ɗemgal ma guittum goo Yunus kam yo ɓesgo mo ɗaccu hakki ko an noon an toon Yunus gata Allah a wawide Allah wi walla mbiyani Allah sallallahu wi sonano ka fasigi nde a heeɗima e Yunus ka inema Abou Talib nde fayi e mayde Rasul sallam ene wiya ɗum baba jaɓ Allah ene wi ala aɗa yenna seerema aɗa yenna jummata mbiɗa Abou Talib ko koye muɗum wala to salli ala ahadi minum mata abadan wala to mala gabri a heeɗimo Yunus en ala te on ay jippi ko Madinatu Munawwara to suratu Tawba wona Makka aɗan ɗum te jippaki Abou Talib hande ma yiddudomo ɗum mbiɗa ɗum ɗo ko haala sanɗaji min komi sanɗa mbiɗa ceerno Yunus wi Yunus ene ko ɗiɗo nafoɓe Yunus mo annabi o e Yunus ibn Abdullah ala almami l'imam Yusuf l'imam Shafi radiyallahu ta'ala anhu ko kalɗa ko fen an Yunus on pen mi seeri mi harmini tawani ɗon dewgal mbiɗon joni ko ƴewtan ɗo on mbiɗum mi seeri mi harmini ko dewgal ko cergal gotal ɗum ko bonneɗago mon e keferago mon e fasogago moɗon ƴeftoy deftere Allah an qaadi o mbiɗa kadi Allah ala ɗo yamiri ɗum yewoy ko kalɗa ko yewtoy tagatama Allah ala ɗo yamiri yo seere beele يتاكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء كوريين فطلقوهن على يمين يعني جو وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن ويمين يعني والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة ويمين يعني الطلاق مرتان ويمراني غادي دو فون غادي يال ماغال mari cikara sa resi de chafar cikara do ko goyre ndasna wara wara arasa ko defa daga na fara chafar bada do barki arasa fen premier ministre on verno kat wul njay arasa bi wul njay de arasa bi nahade nesra ko erke baden ɗum ton goyra jaade sikka mata ko debbo aɗa moɗo kaliyel ma morba ko janguɗa ko ganduɗa ko fof mbiɗa Allah yamirani cergal ida talaktum nisa ko woni ya ayyuhan nabiyyu ida talaktum nisa wona cergal wal mutallaqat wona cergal at-talaqu marratani
ko do ko ponda bamrude ad نعم wara gadi gal mawon talagu Allah ko talagu baratani نعم فإمساكم بمعروف نعم أو تسريح بإحسان نعم بيرون شارع الله بتاعي وراني قاتلتن نعم الطلاق مرتين نعم ستبي أسيري قوتل كاد أتان كأسيري نعم أها gonko heddani maɗon ko edda ko on ganda ko edda jeya koye dewgal نعم ko ɗum Allah fuɗɗi ɗon نعم edda jeya koye dewgal نعم so tawi a seeri goo نعم debbo one wonanma ɗon e daggane ɓaadi ala ko pawɗa hen haydara نعم baadi ala ko pawɗa hen haydara mbiɗa tan komi seerima نعم mi yaafimama نعم en jafodiri نعم a famani haydara debbo one daggane ma ɗon e lebbi tati نعم نعم so artani ɗon lebbi tati نعم ko an jeeyi so goɗɗo arani heɓata نعم ñewta debbo ma نعم sa seeri kadi ɗimmol نعم ko ɗon kadi hay goto aranta so wona an نعم ɓamtanma hoore نعم joni noon a wi a seeri نعم aɗa joguino mudda lebbi tati نعم mbiɗa harmini نعم imayde bande ko dutoɗa نعم mbiɗa ko Allah waɗa ɗo ma masla ko mbiɗa cekki badde نعم joni haram taw waɗa dewgal so tawno dewgal ko battonon نعم نعم mbimi so tawi haram o tawno dewgal ko battonon onon ياي نعم sa wi a seeri نعم a famani hen mi harmini نعم ko gotal نعم sa wi mi harmini نعم hay sa wi ana seeri debbo harmanima نعم نعم sa wi mi seerima نعم ɗum ne kadi ndo ala gajate ala haydara ala cergal yani نعم ndo ala gajate ala cergal نعم mi gajotono نعم ala sa waɗani dem seere walla waɗum ko jom waɗi نعم cergal ala hen haram نعم ala duttal نعم alay ko talagu martan fem sakon maruf نعم. aw tasdiru bisan نعم sa seeri lawol gotol نعم edda ma nan ɗon ko hen jeeya نعم sa seeri ɗiɗi edda ma ko hen jeeya نعم ma dama noon a fawani hen a harmini نعم sa harmini hay ko Allah dagnanno ma ko harmori نعم ala ko han ɗon nde pinɗa tan mbiɗa a harmini نعم harmi نعم mbiɗa kadi a seeri نعم mbiɗa kadi a harmini نعم woto som a seeri o tan tataɗe fo timmi نعم woto som نعم a seeri o tan kay نعم. waɗi ha on taw edda pawenoɗo hen mo jeyɗa o نعم woto som fawde hen نعم a harmini نعم a seeri a sowa wonko keddirinoɗa ɗon نعم mbiɗa kadi a harmini نعم ko karminoɗa ɗon ko ɗum woni haramo نعم sa dima قدر الله لهم. mbiɗa Allah yemrayi ceertata gotal نعم Allah haali e aya he ha gasi نعم فإمساك بمعروف وتسريح بإحسان نعم ولا يحل لكم أن تأخذوا هايتي لكم يعلمون نعم ووينهم فإن طلقها نعم تتبون فلا تحل له ولا الله وعرب كذي أنا نشارك عليه نعم إذا الله خلنا ما دي أسيري نعم gila ton kam awiyano harmini نعم an kam mbiɗa tan ka séri yeehi woni laaɓi ɗiɗi نعم joni noon tataɓol ari fa séri tataɓol نعم timmi tati نعم hay hunde ala hen نعم nde mbiɗa harminde kay نعم edda o kay kañum ko tati ɗi fof no wori نعم sa famani نعم ɗum fata yani ha to fayin ɗalaga fala tataɓol de ala a séri tan ɗo a harmini tan ɗo نعم. ala hay hunde allah ko watta hen نعم an qadi mahamadou abdou ya ƴeewoy نعم fayin ɗalaga fala ta hillu lahu نعم so tawi ɗiɗɗi ko moƴƴinnoɗe koye ceergal نعم mbiɗa allah yamirani ceergal نعم qur'an o mo jippini نعم jaati walla bamma allah yaɗaɗum mbi allah yamirani ceergal نعم famsiku hunde be ma'rufin نعم o sarri hunde be ma'rufin نعم ɗum wona e ceergal haalde نعم allah yamirani نعم ida tallaqtum nisa fa talliquhunna li iddatihinna نعم riwaya abdallah ibn masud نعم fa talliquhunna نعم li iddatihinna نعم mbiya ceergal allah haalan ɗum نعم fa in ɗalaga falat hillul wa min mbaɗata take zawjana o so tawi a séri tataɓol ngol نعم ene qur'ana sirri ɓaade a wiyano a harmini guila aden نعم a séri laaɓe tati hankkadi نعم o ganda kono so tawi noon hankkadi ma goɗɗo restamo نعم so goɗɗo noon restimo نعم
kayma bon rewi dum serimo sa yidi baade godol man hedi hen lagar meedi ha ngari ngarta bonero kefer kuda koni jaruda ala to biida saddaji min kom sanda ha ngaduda hen ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma halallahu lak biida debbo harmanta gorko afen ya jewoy biida Allah sallallahu alaihi wasallam ay Allah wi mo ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu halallahu biida dum ko rewbe annabi sallallahu alaihi wasallam afen Nala sallam harmina ay debbo goto ay debbo goto harminani Hafsat be baddino kono harminan dum dum ko adan dum do ko mariyat limatu harimu ala lawlaka wana rewbe annabi sallam ala ko mariyatul qibtiyya kordo mo rokono mo gawgi sokkunomo no ubade ibn samit yano jamnude on Allah yo job Allah isa woni juuti won welti en Allah ha tubani kono weltima itu mariyatu en wonde sayrin en wonde bambuju en wonde hunde neldi annabi sallallahu alaihi wasallam o ubade ibn samit sahi nelaado o mbar salim na mon feewi halaka ani he o wi mi neldi mo ajmal arab neldi mo kordo padu arabe fu nde o yetti Madina Madina Munawwara Sayyidatuna Aisha en haala wi meeɗani hirdude debbo no hirdude mariyoto ni o wi kadi o meeɗani yide bani adama yoɗiri noon e sugu ndu so darima ko less jippoto nden korɗo fi suddata ko hoore muɗum korɗo suddata ko hoore muɗum no guitiɗe e dartama kanko mariyoto ni kanko Sayyidatuna Aisha to mo haala o wi hangati a ɓandu tini ko wiyete woni ko yitere ne woodi ko ene woodi nelaɗo ittimo ɗon faarimo to maccuɗum en wiya Salma Rafi ibn Salma resdoyimo toon nden resdimo toon Allah waɗi ari wonde e makko kanko mariyoto ko on haalte wona rewɓe annabi sallam lima tuharimu ma halallahu laka wona rewɓe annabi sallallahu alaihi wasallam hakkunde nabi sallam e mariyata humaka saka seere ko humaka seere taki ila taw babira moɗum kuɓe an gadi yo an mbaɗe ndaɗo humana e mariyata tako ɗum ɓe nabi sallam harminde ɗum bonnedagal moɗum kefragal moɗum aɗiɗi nelaɗo sallam wonde e makko ko takkusan kadi ko suudu Hafsatu mo waddino o Hafsatu yano galle mum ari tawri no Nabi sallam yontandam kadi ko ha e suudam Allah jingi mara lawi Allah jingi Hafsatu andi mon ko no don Nabi sallam en andi mon ko no don goldo kadi ari Nabi sallam mo deji mi harminimo o yalam jabani ma gonda wi wallahi la uqarribuha ko wonder nde non ono mom binneji di an dadi yo an nyawdo nyawore mi nyawore nde don medi mama nyawore wondore nde ko nden nelaɗo ko nden Allah yamirimo yo wat kafara ya ayyuhan nabiyyu lima tuharimu ma halallahu lak wona jom surma ko kordo ma tabtaghi mardat azwajika neka ben ceedaga taw wallahu ghafurur rahim ko mbadda dum do ko ko non Allah yafima ko jafotodo qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wala ko azwajikum woni qad faradallahu lakum tahillata aymanikum qadi anani wana azwajikum sallam harimna hay debbo goto ko mariyatu wonno mariyatu faradallahu lakum tahillata aymanikum wondore nde wallahi nde wino gonde ko tati billahi wallahi tallahi wi wallahi la uqariba wondere nde annabi sallam dum ko mangu makko kanko Allah fijirtaake yo war kafara dum woni ko jehton don fasike jidi gon wona sallam harmino rew mudum wi wari kafara do maadi bonde
ay o jokki نعم وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به أظهره الله لي فلما نبأ به نعم قال ربنا أنبأك هذا أنا بن أنت تبا إلى فقد هذا دانغا دي روبه نعم روبه نجلتي تشغني بيتان كركو ما دانغا درو نعم Allah jingi kay no beedi darade نعم wiibe jam نعم wona mbiɗo on jangi nahu نعم oɗo jangi ngapari ngol jeeya turki on jeeya tuuba on jeeya نعم dagara نعم Allah yiɗi jam نعم ngandonne ko ndukoton ɗo ko نعم asi rabbuhu ngandon joom makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam نعم en hattani fof de والله in نعم talaɓe kunna نعم waɗi waɗani والله نعم so tawi o serino onne hay hunde jam tan wontata نعم asi rabbu in talaɓe kunna نعم o ase wona yama o ko tigi rigui ne kay نعم so amdima o sori onne kay نعم an yubaddilahu o serino on hattani kadi نعم wostade on نعم mbiɗon ko in نعم talaɓe kunna Allah yi ko an نعم yubaddilahu oɗo haram wonɗo e rew makko نعم an yubaddilahu azwajan نعم ɓe ceerama hayran min kunna en kaaliɗo نعم taw wonaɓe Allah sihiɓe Allah ene jogino ɓeni ko ɓuuri ɓe نعم seydana Khadijatu نعم nanɗon alamo foti نعم kono wi kay ko kamɓe rewɓe نعم soɓe kawtiɓe sukakoɓe walla ko nandi hen نعم Allah wostoɗoɓe Allah wosto annabi sallam نعم cuko ɗon tokoson نعم taw kadi ko julɓe نعم kamɓe fof koɓe juulannoɓe نعم seydana Hassan ko ɓuuri wawi sakkade ala نعم ala ko haali seydana Aissatu نعم ɗum wonno yakar hakkude mabɓe Allah نعم Allah wi adda woɗɓe نعم Allah azwajan hayran min kadi ko ɓuuri mon moƴƴude taw kadi ko julɓe نعم ha yetti نعم onon dendagal bandiraɓe mo haalpulaar yo Allah sur نعم yo Allah suran on نعم kala e moɗon koye pelliɗo ngabtuɗo kunu ko muɗum huccita e debbo wiya harmi ni نعم yo andu harmi نعم yo mi serima harmi ni نعم yo andu harmi نعم so debbo ñaguima dande wi rokkam dandam نعم a wi ɗum naw tati ɗe e janni نعم ko heewi نعم e anduɓe ko ɗum jaari نعم rabiatul rayi ko noon نعم Muhammad ibn al-Qasim ko noon نعم Urwata ibn Zubayr ko noon نعم ibn al-Qasim ko noon نعم adlaɗum hakam ko hewɓe نعم kañumen jaari ko Muhammad ibn Muslimata ko noon نعم Muhammad ibn Hasan al-Shaybani ɓe fof ko so debbo ñaguima dande tan wima hokkam نعم a wi ɗum mi rokkima نعم ɓami fof نعم نعم masala ruttoto koye gorko نعم biɗo wat tel نعم sa waɗani mi serima نعم walla so tawi aɗa yiiɗi wonɗo wonɗo نعم sa yiɗa wonɗo ƴefta bagage ma jaaha نعم to refte wona نعم on dugdi نعم a simmima karke debbo CLT cegeneji نعم saɗa yiiɗi wonɗo won sa wona ɗum lawol nan ɗon نعم cergal نعم heddani ko debbo نعم kono an gorko e gasi نعم debbo o noon نعم so tawi نعم jottima نعم suɓak yeede نعم cergal yenani kono hay sinno ɗon ko ɓotil tan rufi potiyel muɗum riddi ɓotilade mar galle نعم yahori ɓenuri نعم nani نعم mate kala debbo ñaagui dande نعم an gorko dokkuɗa نعم mbiɗa sayid ƴettu نعم ko tati نعم maslaha ala ɗum نعم an noon an gaadi noon mbiɗa sanɗaji ɗi نعم an kam ɓaari ka ceerno mo hulani Allah ka fasigi نعم aɗa firta dewle janane نعم aɗa woye worgo gondi نعم mbiya ceerno Yunus ko نعم. Yunus wata نعم Yunus ko woni نعم ko tañanta Yunus نعم mbiya Yunus wi haram o tawanɗo dewgal نعم Yunus e horum ko watta ɗum نعم saka haram en taw ɗum ɗon walla cargal en taw ɗum ɗon نعم mbimi Yunus e horum mo mbiɗa ko watta ɗon نعم ande kay an kam barki sa نعم haala Qur'an Karim نعم kala hadis نعم masalaji tati eɗe goodi نعم ɗin mbaɗanoma e gurdam annabi sallallahu alaihi wasallam نعم Aboubacry waɗani ɗum نعم ko Seydina Oumar addi waɗi ɗum نعم oɗon mbiya ala e defte ala e defte ala e defte ha oɗon kala hen نعم an Hamar gaɗi mbiɗa wonde نعم iya ko Seydina Oumar tan نعم kañum dangni hankkadi so seeɗama laaɓe tati نعم a fen نعم ɗum waɗino zamanu annabi sallam نعم sa namdima tawi ɗum hulluma deftere nde kono mi haalantama نعم ya yiloy نعم ɗum waɗino نعم neɗɗo harmin debbo نعم
nala bi bop ko harmonimu e jonde wotere sena bagri lomtima ari benni e be continue on sena Omar ari be bamti on bon sena ari ruttanima ko hadith annabi sallallahu alaihi wasallam halno adam ko wanno ko nyaawi dum woni go finde didi ndokkan mon de nafila korka nabi sallallahu wanno ko jamma didi jamma tata bo sal yewtuti nde benni Abubakar ari wadani sirno Omar ari artiri en taso hande labani ɗeɗo gueɗe la sallam waɗino woppa sirno Abubakar wurtinan ɗum sirno Omar ari beele nde Umar jaɓata Allah nde o tawi ko capanɗe nayo e goho walla capannayo e jaɓi Allah ɓe cuusa yaltude ko nder ɓe goni nde sirno Umar felliti jabde ene yaade so annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe cuuɗo kanko sirno Umar o darni annabi sallallahu alaihi wasallam o wimo an kam holko cuuɗoɗen meta wona seɗen guuri koye gonga gonɗen walla sen maayi koye gonga gonɗen yo sallam sen maayi koye gonga sen guuri koye gonga o yo ko cuuɗoɗen ñande pellitiyade ƴegge tati ko masi e sirno Umar waɗi alhamdulillahi rabbil alamin tarawih one nde waɗata tarawih nde o ardini ko Ubayy ibn Ka'b waɗa sare en ko baɗo Qur'an karim mo settani nden da so ha joni Abdullah ibn Abbas ɓe ngari makko mbi so Abdullah ibn Abbas Abdullah ko suka c'est un petit gosse kono gosse belɗo yidde pi o babiraɓe jamma yonamo wona refu saket nde ɓe ngari makko mbimo ande ka ari série debbo muɗum laabi temedere oy ko tarde tan ceeri ko heddi ko kak bandanede oy ko heddi ko fijir deftere Allah an ma gaadi noon an a famani oɗo masala kadi a famata adanimi jaɓade noon koko mbiɗa ceero Yunus wi ko taw ko fenade kono sowona ɗum haalano haala mata aduna Yunus fenade ma ɓurde wonde huɗande nde noon ko wiidemo wonde Allah yamirani cergal oɗon jaɓori mami salmu an goyanno so mayanno no mbaɗano fof a fenɗo kadi on pen neɗɗo fof e ceerdo ɗum tawi harmi e ɗum sarminta debbo ha ceerdo ɗum rewmo on ɓoƴƴe on namde babiraɓe mon ɓes tawi ceeri yumiramo tati so en fu maadi fodde oɗon bone diine haɗi on yedde ɗum komi haala pulaar moɗon ni komi haala pulaar no moɗon ni komi julɗo kadi no moɗon ni komi jiiliɗo kadi no moɗon ni koko jiɗɗon ko jinmi jiɗɗon ko fewnude jinmi ko fewnude somi bonni kaale somi bonni mi haalat wassalamu aleykum e ngal ɗo masala no foti imarrama mbeno woni e bandiraɓe yewtere meɗen ko ɗo haaɗi an joom bolkil dane wele noon mbaɗa sabbi ma nelaɗo ferade kaaƴe ferake yumma ferake bamma kañum tan wela on ganda hay inna allaha ala kulli shay'in qadirun onon ko ñanguɗum ko fof on ganda Allah hattani kala hunde onon kam woni ko Allah hattanata ko hokkude neɗɗo moƴƴere taw ko mo on yiɗa Allah hokkude on moƴƴere Donald Trump na halfade no fof ko Allah dewkimo hay goto ala ko ma hen walla e gueɗel gonguel ko kaala toon e ɗe balɗe ɓennuɗe oɗon kaala wonko dago taw hersini onon almubɓe onon seremɓe onon sandaji onon haaleɓe l'islam ɓe ala o ala o won masalaji ɗe gaddante ɗon humam benneji gaddan on masalaji tinoɗo yo haqqillaji moɗon ɗi yo ɓurnu ɗum haqqillaji moɗon yo ɓurnu ɗum on ɓurne ɗum koye mon onon nani ñande ono kaala ɗum duka gagga caggal ma yo ga ceerno on mbi on pingu gonata korka ene kala mana so tawi debbo e gorko debbo o gorko o koko yamira kala ar wela e debbo hoye ardu haalaji nefniɗi munude en walla munude hakkude debbo muynete kurtoji e on maari bonde rondo ñëw muynete kuuɗo mbiɗo muyno hakkude koye debbo mum en tagi
e debbo ne muino hakkude ko muino kutol ngol onon seeɗa won gartirta hakkillaji moɗon ha bonnedagal moɗum jon Allah wini sa'ukum harsullakum fa'atu harsakum anna shi'tum wona ɗon ayatugi ayatugi ko yas'alunaka anil mahidi قل هو أذن فاعتزل النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فأتوا حرثكم أن يسئتم كنكم من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المطهرين ونساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم في الأوقات لا في الجسد ولا في الأبدان kala waktu mo jiddon gare e rewbe modon wona kala do jiddon yette kake modon nanon gudde rew modon on bibbe bakarbe mayde ponde wona bonne dagal tambal ko dum woni firmon Allah wi ko yon gar e rewbe modon kala waktu mo kaaj don wona yon garde rewbe modon so nano so nyaamo wala so ala Allah ittani ma do watedo sabudo Allah dagnanno ma do hakkunde koy do kuutol ngol nan ta dagnaka mayde bonde ron don rendude e debbo muɗum e kuutol o kuudi ndi iwranno ɗo en harmi so min ndeeƴ o ndeeƴat mayde bonde sago ɗon dalle noro ɓurani nisaukum harsul lakum fa'atu harsakum anni shi'tum ngare e rewɓe moɗon kala waktu mo kaaj ɗon madama ɓe ellaki mo gandani ɗum a faami kono wona ngare e rewɓe moɗon kala ɗo guddere o nannon hen mayde bonde Allah ka yittani on ɗon hokki on ɗon saka on e so tawi o muyni hakkude debbo so tawi mani onaki e makko e hakkude jawtan mbaɗ ɗiɗo bamɗe dambali laajine kurɗi mayde bonde walla yonto kuuto mbaɗon toon kalle moɗa e jawol may ƴeeton ni har fo ɓurata ay ɓurata anne suudu kono pirɗo Allah wi yo ngar rewmon kala mbelɗo fo mbaɗe fatu harsakum anne suutum fil awqati kala waktu mo kaajɗa e debbaɗo tammata wona kala ɗo kaajɗa e makko ɗaɗa wuddanana hen Allah fecci mate longere nde Allah dagnan ma ya ñamde aɗa waɗa ɗe kine ha ndiyam ɗam jartaɗam aɗa waɗa ɗe guite maɗa onon ko onon seeɗa mbonon kaltam onon sanɗo ngar kon joni kon dañgol hen bolkel walla wutiyel muɗum fof adda ko dagotako wuti ƴeŋi heddi ko ndimako e neɗɗako hoto yimɓe dinguira jooto cooluji walla bolle puyɗe walla jegretetaji gara enen mbaɗa sabotage e din l'islam onon ɓen koɗo almuɓe kono seeɗa ɓe oɗon ballita ɗumen walla ko Allah tagatnoma eko welnanoma fof haalnima wima noon ko kala waktu mo kaajɗa ara onon so tawi ha on jawɗum mais ummoynoɗen debbo muɗum aɗane kay sowona kon walla imbécile ala muyno inde yeeya ko mbatton ko sako mbiyon yo gorko yo mun hakkude debbo koyɗe debbo kono koye debbo e debbo yo mun hakkude koyɗe gorko mun de kutol ngal mbi walla mbaɗon toon kaake mon to kuuri ndi iwrata to mbaɗe toon ko addani debbo gorko kadi walla anne surtout mo annani heɗima ojeji moɗon hen goto wi nisaukum harsullakum fatu harsakum Allah wi rewɓe moɗo guese moɗon ne kadi ko gaare ede guese mon guese ma no mbeɗeɗa foof garda guese ma ɗo welɗa fof garda mbeɗeɗa fof garda tawre waɗani hen galle wona ɗo mbeɗeɗa fof garda walla kadi ɗo mbeɗeɗa hen fof kuwa ñallirkima kadi hu hen walla paame misaakum harsullakum fatu harsakum anni shi'tum ko tuma kala nde kaaj ɗon e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe wona ɗo kaaj ɗon e maɓɓe ɗo ko waktu wona e ɓanndu ɓanndu Allah suɓanima hen fof ko mbatta a wiyama hay sinno a ɓuusodiri e joomum korka ma boni ɗo tan Allah bonni ɗo saka less ceerno Issa an kabar ma ha faami
wona yidde yuude wona yidde yidde ko timde kala ko don kala Qur'an tere wala don kala hadith tine mbatti hakkillaji modon woni kede so tawi cooloji wala mo bindeji namdi won be ganda ni foti min do meedi namdade mi odo masala neddo kam wadde bi ya namdo yuma wala yuma wuran namdo bamba tere kay namdo baccu may bodde ni foti nisaakum harsun lakum fa atwatukum an shi'tum an shi'tum koy waktuji wona e bandu he to hoore ayatu an annabi sallam e be jogori namdade ma affaire fiilaydu wonde piilido walla ko nande hen wiibe fiilaydu ko musiba sabu yom juulata saka hoore fa atazilu nisa fil mahid ngoppere be don de ebe do be piilido be ellido ngoppe debbo ellido humantake Allah o ko edda fa atazilu nisa fil mahid saba'un ko bombi wala ko semet be fof kala debbo ellido so mboro so ebe goddi do mo so debbo ma so mataba so mbomri goddirde e kumal walla wiide don bada ellido humantaki hade rata wadde so hisama non hankade ha on kumi onon hen ton wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh caggal de ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamadou Siley yewtere men ari ha do yewtere islam en calmini dendangal hettiyankoɓe eɗen ñaago Allah kadi yo Allah hollen alhamisa garo inchallah batten kadi yewtere men inchallah kala gorgol ko ero matten joni ɗum koye mi ala ko gandi ko joni halan de gorgol holler 10 natti kadi moy fe 10 mo 10 do waɗa noon tan ala nde won may carte yo moy 10 joni ko moy 10 bandiraɓe jafuɗon hono Djiby Thiam yo wonanmo wodnam yata artata haalata kanko haali tirende tirtende a foti kanko lengo Thiam kanko haali ñanden ɓe mbino kam yewtere nde wonti ere Allah humimi kam hay haalande on kam mi ɗeɓi fende ɓe garti hande kadi ɓe mbiydi lecteur maɓɓe kadi ɗe kamno kadi imana natti kadi ere wonti minute aji 45 wonti 45 walla 50 joni yewtere nde ara ko moy 10 heures moy 10 heures moy 10 na 10 heures moy 10 ha 10h40 ala ngar kay ɗum so joomum jaggi ma radio mum ko de fuɗɗoto ɗo tan 10 heures moy 10 yo Allah won en wota en calmini serna ɓe fof en calmini jinnama ɗon guila nan noon ero yo nino ma jalɗon jafoɗon kam onon journaliste yi ma jafoɗon ko ɓurti hen fof ma jafoɗon de fe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh